jogi ɗo alan ni joni o wi meɗen rawi men defay sunnata ndiyam heɓaki almami amen on no ari fiwata men piiru ka jama ɓe tooli ɗo walli men min torki Allah balla. Assalamu alaikum oɓe tibude assistance humanitaire d'urgence meɗen hewtirani en hannde sengo hamdallahi ngam tinayi ko district ka tawaɗo ka nder commune rural Sannu ka nder préfecture meɗen Labbe ɗo noon e Labbe saare Labbe nde aray ko kilo noga iwgol ɗo ya Sannu ko kilo jeɗɗi ɓugol sintere ndiyam e nder hoɗon ngol no sattirano ƴawnugol nagge ɗaggal no hollirte noon o yiyaray ɗo ko neniraɓe meɗen woni immade subaka hara subaka no jiila tun fi hewtirgol e nduɓɓundu ndu wonɗo yawde muɗum ɗo fiyaray heɓugol ko wiyete ndiyam ko ɓe wallitora ɓayɗon andi bani adama wawata wonde ɓawo ndiyam no hollirte noon aray ɗon hewti fi tinugol ɓe sonnaji ono yiyirɗon ɗo ni o yiyaray ɗi waɗi ɗo lappi ko ni ɓe iwrata ko ƴawgol pelle hewtata ɓunduɗo o yiyaray neneɓe towa duɓiɓe no e maɓɓe ga ɓeɗo ko handuɓe wonugol ka suudu kono ɓayno yewtirte noon so ndiyan ala oti ko be yalta ɗaɗɗaɗan kada woni o en hewta yi en ɓundu ka tawata ɓeɗo ko ɗo woni fottude fi ƴogugol yiyaray ɓundu ndun ko woturu e ngohoɗo ɗo fof ɓe gandintina no yewtiri joni noon ɗo ko district molanaɗo ni ɓayen gandintina yaray secteur kolla ngel on no dow ɗo ɓen fof ko ɗo woni ko arta fottugol fi ƴogugol ɗo noon en gandintinayi ko ɓundu ɓe ɓooru ka tawata ni ɓay haray alhamdulillahi haray sintere no heɓade ga o yi haray ɗi jamaji ɗo pop ko ɗo ɓeni fulɓe ɗo kono no balɗe ɗe woni poɗorde noon no ceeɗugo woni yarde noon aroyay ɗo tawa hay sintere ɓe wawata heɓude ɓe immoto ɗo ɓe yaa kilo jeɗɗi fi heɓugol ko wiyete sintere ndiyam déjà woɓɓe no ga haray ko wonɓe yawde hanka commune rural Sannu ɓe ƴogoya toon bidonji on e yirɗon ni ɓe ara ɓe yeeya ga bidon rundu guluji tati guluji ɗiɗi fi haray ɓe heɓu no ɓe feƴƴinira ko ɗum waɗi so tawi haray ɓe huuɓi fa bo e assistance humanitaire d'urgence on andirano ko ɗum woni ko hewtini en ɗo fi tindugol e ɓe haray e wawa jonude konngol ngol ɓe neniraɓe meɗen ɗo ɓe sifano jamaji ɗum komtuyende foirede sondiyade fi heɓugol sintere ndiyam sengo hamdallah e busura ka nder commune rural Sannu nene on jarama jam tun ko honno makete ɗon awa aray meɗen hewti ka meɗen ga hande fi haray tinugol o soñdia ko on ɗon naɓude fi ko fiwti haray heɓugol ndiyam nam kon ɗon ɗon heƴoto ɗo ndiyam meɗen heɓi ɗo ndiyam ɗum no sattamini feɓugol ɗo ndiyam o yi fello kam min iwata ɗo min ara ɗo no satti hasi min ari ɗo goɗɗota bolle ɗen no ga min aray min rangano ɓe neniraɓe amen ɗo heɓata ndiyam modi ɓeɗen mbaɗi sattinde fiɗan ndiyam meɗen soñjori fi ndiyam nan e si ɓuuri ɗo seeɗa sappoje suumayeɗo haray ɗo ɓeeɓi hala ko min yawka woɗɗi min ɗaɓɓoye ndiyam hiye ko ɗum woni fiɗum meɗen soñjori fi ndiyam nan eɗen soñji fi ndiyam si ndiyam ala e nokkure ande haray no satti ɗum ɗon no satti si ɓuuri ɗo seeɗa min rondoto ɗo min hani e to ɗaɓɓoygol ndiyam sinani woɓɓe koɓe soodu waɗa motoji ɗi min yoɓa nani on faami wano ɓe neniraɓe meɗen makirani en ni haray soñdia ko ɓiyoni naɓude kon ɓe maki ɗo wondema ɓe yahay ɗo ha ɗo e Sannu kilo jeɗɗi fi sodoygol to ndiyam adda yeeyite gata ko taxi motoɓe on immade ɗo ya sodoya toon bidonji ɓe adda ɓe yeyta ga jamaji ɗum fiyoɓe feƴƴi déjà woɓɓe maɓɓe hollime wondema hay pay koye maɓɓe koye ko ɓiyete jande maɓɓe nde no perturbi fi o angal ndiyam ɗo ɓay haray ɓe wawa finude subaka ɓe acca pay koye maɓɓe koye préparaka fiyargol ka l'école ɓe ara ɗo ɓe ñalla ɗo fi ɗaɓɓugol ndiyam ɗum wona sombo pay koye maɓɓe koye ronka yawgol ka l'école wano ɓeɗo kadi ko towa duuɓiɓe ni ɓeɗo ko handi ko wonugol ka suudu nene on jarama ɗon e jaam haray ɗon hewtiri ɗo noon kadi fi heɓugol ndiyam honno nam ko honno heɓugol ndiyam ɗam fewdori kamen ɗo min immoto subaka min ara min jooɗo min ƴetta siwon amen min hoota ara woɓɓe ɗoɓɓeɗata min immete subaka min ari min ƴetti wano kun ɗo min ari min ƴetti wano kun ɗo min ari koren ɓe ɗo ɓe wata ɓe darati ɓe heɓay ko ɓe aray on faami o yiyaray ɓundu ndun déjà ɗum ɗo waɗi e yeeso moɗon e guite moɗon o yiyaray ɗo kip bagal ngal nder ga kono ƴawnali ndiyam tippude ko tawta kam ndiyam ɗam fuɗɗike lannude toon kisan o yile jamaji arɗi ɗin fof taw heɓal koyete ndiyam ɓeɗo déjà fi fellintinalngol jamaji ɗin haray ɗum fottude sattede fi ndiyam o andi ko lewru suma e wonɗon ɗo haray ɗo yiɓe ɗo hiɓe ardi ga hay e koyete horde nden ka ɓiyoni yewrade fi mboyri ɓay ɗon andi ndiyam alaka nder hoggo ko ɗum woni ko hewtiniɓe ɗo nam yumma men tawi on ɗo wondi e koyete fi mboyri ndin ka ɓunduga nam sifane jamaji ɗin seeɗa joni ko min gila ɓeɗen arno ɗo bimde ɓeɗen rangi fi ndiyam ɗam min jooɗi ha min tawi neɗɗi min ni ɓe fay koye koye adana horde mboyri ɗen mi yewro ka
fi channel de anda meden to bi ballal yo wallu ben fi ndiyam fi Allah no laada mo Muhammad ko dum addinen no me yalta yi ko do me wonata ha yala sara julama tenti ka futuro suma yedo o ngandi no sattade men ka ko dum don addide men ga yo me yewro ka bunduga sanani ka darogo me woni yewra ko dum wadi wono tinir don ni o yidan don diyan kadi onana bugol dan tu yara ko siwu gol ga bena siwu fi yo be nabudan be okkora dan jamaji dimbe yara ko dan be saldi gota ko dan be yarata ko dan be defirta ko dan be lotota ko dan be wukkirta nam ko honno ndiyan nam ga ke be dude julɓe Allah min jogiiɗo ala ni joni o wi meɗen raginen defa sunnata ndiyam heɓaka almami amen on no ari fiwata min piiru ka jawa ɓe tooliɗo walli men min torki Allah ballal min a rewi Allah o a heɓu ndiyam a waɗi a kori goɗɗo o a heɓu ndiyam ina ɗum a wawata o forde goɗɗo jogi ha joni ɓeeɗi emin jooɗo ino be huntoɗe on tini aray jamaji din ko sonji do kon haray be wuli wonde mabbe jogi do haray ha be bi woyndu kadi ndi be mari do ndum kadi nder balde seedani jamaji din modde fonde no tora ballal wallita do be musidɓe meden do be neniraɓe meden do be heba ko wiete ndiyam fi ko fewti aray hodo mabbe wondo musidɓe siɓɓe wonɓe siwude assistance humanitaire d'urgence haray ko ɗum wonno ko yewtini men hande sengo Amdallahi Boussoura district tawaɗo ko nder commune rural Sanne fi ko fewti hay ɓe neniraɓe meɗen ɓe musidɓe meɗen soñjorɓe fi ndiyam wono wowiri noon jamaji partenaire ɓe assistance humanitaire d'urgence nokku kala ka ɓe woniri haray ɓe tora ballal fi wallitagol ɓe musidɓe meɗen ɓe neniraɓe meɗen ɓe babiraɓe meɗen ka hoɗo ɗo ɓe wawa heɓude ndiyam ɓayno yewtirte noon ndiyam ko ɗum woni fi gurdam bani adama haray o weltanama wonnoɓe siwude assistance humanitaire d'urgence